tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaaru e onon yeɓoɓe min e médiaji meɗen rendo ha tengte rewdiɓe yewtere men yewtere moon coftal ɓalli men o alet mo pewɗen 5 lewru nayyi ɓuru ujunde 2026 yewtere men fikki ala min gartu e alhaali fippiro ɗo e nder leydi Sénégal yimɓe fof nani o combat royal jagodiral mawgal ngal ganduɗa no dogo hakkude Modou Lo biteɗo roi des arènes nde tawno ko kanko jogui raaya ɓurɗo wawde fippiro na mbiyen tan lamɗo fippiro e nder leydi Sénégal kanko Modou Lo cippiraɗo kawri nogate jeeɗiɗi o heeɓen polguji nogate tati ko laabi tati tan mbiyen o meeɗi foolede omo hawro e Sa Thiés soko gulɗo casɗo bawɗo ko waɗata ko on mo ganduɗa ko miñum Balla Gaye 2 toon to Guédiawaye Sa Thiés ko kawri 19 fiji fooli hen 16 ko laabi tati tan kanko Sa Thiés o meeɗi foolede ngal ɗo kawral hakkude Modou Lo mbo Parcelles Assainies e Sa Thiés jogirani webde e teno faada no feewi min jokkodiri e nultidiraɓe men en direct toon to arène national ɗo e Dakar kalen ko yowti e ngal ɗo kawral ko fada e maggal e holko ɓeɓe ganduɗa koɓe jaddaten e yewtere nde e nder plateau miiji hen piren pacciren Allah haalay o no hannirtini sikki fo ala tedduɓe toɓɓere wonde nde ganduɗa yardama atay no feewi na mbiyen yewtama koko yowti e fijo ballon eɗen gandi folotir winderiyankewo ngo dowlaji denduɗe Amérique Mexique kame Canada nden dato juɓɓina ɗum noon ko e ɗo e lebbi ɗiɗi tan mbiyen andama kippuji 49 ɗi ganduɗa ko jogorɗi tawtorede ew Afrique kayni andi kippuji muɗum 10 eɗen gandi ko jeenayyi keɓno lawol mumen kono polgu RDC ko ɓoyani e dow Jamaïque laatima ko kippuji 10 jahanto donde Afrique ɗe eɗen gandi Afrique ko lawol gotol meeɗi yottade ɗiɗaɓal timmode ɗum ni ko kippu Maroc folotiro wattanigo ngo wonno toon to Qatar kono tati e majji jehina nayaɓal timmode ɗum woni leydi Ghana Cameroun kame Sénégal on tedduɓe yakari ni joga beele ɗiɗo kippuji 10 ma wode hen jaaɗo ko ɓuuri woɗɗude ko yahino ko yakari joga kono min jurnito ɗum yadude hen e hoɓɓe meɗen o nonni heeɗiɓe e yeɓoɓe oɗon mbawi woppude miijoji e jeyande moon e médiaji meɗen rendo ɗum noon tedduɓe wote mbase tawtorede yewtere meɗen nde ɗo aadi men toilette paaɗa so gueno haaji